kaga on suma manki en wallindira en film babe ngono marno ko wiete min halamma popularité woni popularité grand cartel asonjota ko wi yewta andi lam fala ma halande me ala ayata ko mi yata don parce que yanga ko honkida do wonda ndarde he yaay mo man doni a force fiyo jangu seeda no moddi min mi alante gon a force ay seeda grand cartel lam famude andi golle mabbe den c'est pas lié dum do golle mabbe he cour de France no wodi mo mari droit o ya wada révision sida fala non andi golle mabbe den c'est pas lié andi bi ko jangata bay ko jannay no ko ko woni jaka fandi jannay no junko udditi hunduko mon kon inni falaka video ji mabbe di ngadi hindo no be woni wadirde so noddi cionci makko sio wattoto so dum annoto ko wonani nova ko noddugol junko inna arjuin a fami mi inna avantage no to mare ko kanko no fa wona ni lince tunude den ko hakkunde men dum annoto da hino do nova hino dum do mi yewta ley yewte hakkunde men na piji din fo weji teten doga nyaar mo mandoni réseau ji mon ni moja bledar min ko dum non mari ko me expliquanta be tay no mbala famude fingal gardal long ada ara hino bobu ma na problème na non ko minata ma ko ngi jama on fop ji afami peti unku ngererji odo di nge yewtay mo ererji makko men do ga kadi tonci tunude di pete hakkunde fami afami joni habbo ara yande be no mari adversaire kambe tourna be film ben fop mo be no mari adversaire min mi arata do daro furnita do ko honnu nge honnu wonno der ton parce que na da bangol goddo aybe wonden do ko fino mojjira wonden do si a jabi sala lam famude non ara joni mene be wa ma jogitade dum annoda pay kunku afami ko wonde ngentere pay kunko ko kun jangu ko wadora métier makko mo mari 14 ans et alors ko mo mari tan harana jangugol wadora métier ala acce famondire